Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. Hiɗen anndi en ardino e Yuusufa alayhi salam, haa o yalti ka kaso, o ari ka lanɗo on, lanɗo on jonni mo poste molnaaɗo, waɗi mo chef, premier ministre, chef gouvernement. Ngaluuji ɗin fof o halfinaama ɗi. Haa lanɗo on tigi inni, min ko e laamateeri ma ndi mi jeya. Haa jombiino o, e koohoojo makko ne'uɗo mo on, ɗaɓɓirnooɗo mo hoore, haa seeki mo dolokke on, jooni o wonti ɓeyngu makko, ɓaawo moodi on maayi. Jooni o ronii on laamu makko ngun e sonnaajo makko on fof, ɗum ko Alla watta ɗum, o yiltindira piiji ɗin haa ko wontirno, ko wontira dow. Himo waawi waɗde ɗum. Kono noon, ko nde o faalaa o, eno o faalira o kadi. En anndi musiɓɓe Yuusuf ɓen, heege tan ɓe toon, nde wonnoo duuɓi jeɗɗi ɗi kokke ɗen woni e muuɗum fuɗɗike, waɗi batte e leydi ndin takko ɗon fof, haa hawroyi e maɓɓe kamɓe ɓeynguure Yaaquuba nden ka ɓe wonnoo ton. Ɓe nani innde Yuusuf ko lanɗo, e ɓe nani innde lanɗo moƴƴo. Ameteeji no e leydi nokku kaari, ɗum ko Misra. Ɓe immike, ɓe ari, ɓe tawi mo, ɓe hiwrike laawol. O werni ɓe moƴƴi, kanko o annditi ɓe, kamɓe ɓe annditaali mo. O waɗi naa no ɓe wayrirnoo mo non, o wontiri fewndo ɗon. Kanko non, ko no wayrirnoo ɓe non, ko non ɓe wayi haa jooni, ɓe sertaali. Himo anndi kadi ko telen honto ɓe iwri. Maandeeji ben maɓɓe ni kadi no feeñi e maɓɓe. Haa o ɗaɓɓiri ɓe jooni yo ɓe addoroy siɗɗo maɓɓe. Seede ko ɓe woni wowlude ko, ko goonga, yo ɓe addoy goɗɗo maɓɓe. Ɓay o yiiri ɓe ngelooba mba aldaa e waɗɗiiɗo, ɓe inni on ko siɗɗo maɓɓe goo waɗɗinoo mba ngelooba ɗon, kono ɓay ɓe fokkitii ben makko, hakken ko yiɗi mo kon yilti mo. Yen anndi qissa on no feƴƴiri non, o yamiri sukaaɓe makko gollooɓe ɓen yo ƴettu ko ɓe addunoo soodugol kon, soodirgol kon piiji ɗin, yo ɓe wattu ɗum kadi fahin ka dolle maɓɓe, wondude e ko ɓe soodi kon fof. Ko ɓe ittunoo kon ba, ko ɓe heɓi kon ba fof yo watte ka dolle maɓɓe, haa ɓe naɓra ton. Fii yo ɓe artoy. En anndi ɓe yahoyi, ɓe hiwritoyke ɓen maɓɓe laawol, wonde ɓe yi'i neɗɗo wawɗo etanteeɗo timmina moƴƴo. Kono non, hannde kadi o wi'i ɓe o etantaa ɓe few si wonaa hara ɓe naɓo siɗɗo maɓɓe on. Ɓe anndi ɓen maɓɓe ko honɗum jaabii ɓe. Ko est-ce que on wowlay goɗɗum ɗo haa mi hooloo ɗum? E yon anndi ko wano ɗon siɗɗo makko on kon Yuusuf. Haa ɓe ƴetti ɗi no aadi, Yuusuf, Yaaquuba yeetike ɓe ko honto ɓe, wota ɓe naatiro e dambugal gooto, ɓe naatiro e dambuɗe sertuɗe, fii wota gite bonɗe ɗen waɗu batte e maɓɓe. En ardiino e maɓɓe haa e ngoo senngo ɗoo. Ɓe ariino, ɓe naatii Misra. Ko ɗon accunoɗen ɓe, ɓe hiwraaki taw laawol, ɓe naatii non. Ɓe ari jooni. Walamma dakhalu ala Yusufa, saanga ɓe siɓɓe Yusufu artuno laawol ɗimmol ngol, ɓe naati ka makko. Awa ilayhi akhahu, o jaɓɓi siɗɗo makko on, neene gooto makko on, ɗon e ɗon, ɗum ko Bunyamin. Kono wonaa laawol no ɓeya faamirta. O jaɓɓi mo, o werni ɓeya fof, o werni mo kanko feere. Kono ɓe waawataa anndude ko waɗi hiɓe aadunoo wonde si ɓe addii mo, haray no woodi ko lanndotoo on ɗon feere. Est-ce que ɓee ko ɓe goonguɓe? Hiɓe sikkude ko ngol tefugol woni o alhaali ɗoo. O sowndii mo, o wi'i mo, qaala, o wi'i mo, inni no min, ana akhuka, ko min woni o siɗɗo maa, neene gooto, baaba gooto maaɗa. Oya haykanooɗo wi'eteeɗo Yuusuf, a maraano kotiraawo wi'eteeɗo Yuusuf. Miɗo mari, kono on haykanooma, ko min ni. E koto anni laamidi leydi ɗo fow, jogingal teddungal ɗo fow, en mbaɗno ko yettude Allah honno. Enen Allah walli en. O wi mo, "Fala tabta'is," wota taƴo, "bima kanu ya'maluna," ko ɓe wonno ɓe golla ko ɓe baaba goto men, ko ɓe woni waɗde ko e jamfagol en. Wota ɗum sunine, wota ɗum aanne, wota ɗum mette. O waɗi enen hiɗen muññi ɗen wonde Allah, eɗen jokki goonga. Ɗum ɗo gasi hakkunde maɓɓe e gunɗo. Falamma jahhazahum, saanga o eɓɓannooɓe, o préparani ɓe, o moƴƴinani ɓe, bi jahazihim, dolle maɓɓe ɗen, bi maana o etani ɓe embere ko ɓe addi kon soodugol. On tumati ja'ala sigayata, o waɗi sariyaare lanɗo on, sigaya, ani, aslan saga yasqi sigaya tan ko ko yarnirte. Firta yarnir ɗum, no firta etir ɗum, almuhim ko miran gollitirɗo. Imma gollitirɗo fi waɗugol ñaameteeji, ma gollitirɗo fi waɗugol ko yarete. O ƴetti ɗo kum miran hun ɗo, o waɗi kum fi rahli akhihi, ka dongal neene gooto makko on Bunyamin. Jooni mo waɗde plan fii no neene gooto makko o luttitira. Ɓe heddoda baaba gooto makko ɓen hoota. Kono o faalaaka ɓe annda. Ko ƴoyre o woni e waɗde fii hettugol neene gooto makko on. O, woɓɓe wi ko kanko tun miijiti ɗum ɗo, goɗɗo wi ko diisineteeɓe makko ɓen, ko ɓen goɗɗo e maɓɓe addani mo nden feere. Inni jooni sa faala hettude o, hara ɓe anndaali, jooni hiɗa anndi ɓe, si tawi goɗɗo bakindiraama e nguyka, mo o wujji on, haray ko on ɗon jeyi mo, hara woni maccuɗo makko. Kamɓe ko non ɗum wonno e ka diina maɓɓe, diina Annabi Yaqub, wonaa non e makko tun, hay e baabiraaɓe makko, si tawi goɗɗo wujji, tabiti wonde o wujji kaari, haray an wujjuɗo on, haray a woni maccuɗo makko. Ko an yoɓit, an woni coggu ko wujjuɗaa ko. On anndi si ɗum no waɗeteno ɗo, nguykaaji buy accayno ɗo. Ko accinta nguyka wo ko yaggingol. Kono si tawi yaggingol alaa, kulol Allah ngol ɗuuɗaa, nguykaaji ɗin ɗuuɗay. Ɓe wi jooni non ko watten ko en wujjin mo. Si en wujjinii mo, ko ɓeya tigi innata, ah, awa jooni ko o yoɓitiraama kanko. A hettay mo ɗo, o lutta ɗo, hara problème alaa, ɓe anndaali. Ɓe wi jooni ko honno wujjinten mo? Eni jooni ko ko etiraa ɗo, etoɗen haa waɗen molto malta, ɗum watte ka dongal makko haɓɓe. Accen haa ɓe yaha, dogen hewtoɗen ɓe. He, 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 kono yo wuyɓe, kono yo wuyɓe, bandi ɓe. On to maati ɓe darto. Enen on wujji, on bandiji jaka. Ko arɗon ɗo, ko bandiyaagal. Awa, on to maati inen yo police ar, ɗaɓɓito ɓen, police judiciaire adde, ɓe ɗaɓɓita, haa yaltinoye to ina, yo, awa, o yii, jaa ko arano ɗo ko, ko ɗum ɗo. O wi ɗon a hettay mo, hara problème o alaa. Ɗum ɗo, ko ɗum tigi watte. O wi, falamma jahazahum, saanga o heblannoo ɓe, bi jahazihim, dolle maɓɓe ɗen, ja'ala, waɗi as-sigayata, miran ngun lanɗo on, fi rahli akhihi, ka dongal neene gooto makko on. Thumma adhana mu'adhdhinun, refti noddoowo on noddi. Adhana ko noddingol, bi maana ko anndingol. Al adhan ko i'lam, ko anndingol. Ewnotooɗo on ewni. Yuusufa immin e goɗɗo, ɓay ɓe muutoyke, woni dogu nodditaaɓe. On o ewno o inni, "Ayyatuhal ir, ko onon yo seteeɓe." Al ir ko sete. Ko onon yo setewol. Ko innakum la sariquna, onon ko on wujjooɓe. Ɓe wi ko honno Yuusufu innirta ɓe baaba gooto e muɗum, himo anndi ɓe ko ɓiɓɓe annabaaɓe, honno o tuunnirta ɓe nguyka, o kansira ɓe ɗum ɗo? Ɓe wi ko waɗno o wi ɗum ɗo, o wi'aali ɗo, yani maana muɗum wona on fof woni wujjooɓe, kono hiɗon wondi e wujjoowo awa. Ay ma'akum sariqun akhadha mata'a ghayrihi. Kono jooni nde wonnoo ko e maɓɓe fof ɓe ukkiti, woni anndaaka ko hombo bi aynihi, no sella ka ɓe bugee ɓe fof. Ko ɗum waɗi Ɗo no dago at takfir bil wasf aw bil jamaa, lakin at takfir bil ayn hada fihi shay, aw al la'an bil ayn. No waawi huɗude, winna Allah huɗi tooñooɓe ɓen, Allah huɗi wuyɓe ɓen, Allah huɗi bandiɓe ɓen, Allah huɗi waɗooɓe ni, waɗooɓe ni. Kono wiigol kaari, kaari yo Allah huɗe. Ɗon, hay si tawi on tigi ko keefeero, haala no woodi bus ton hakkunde karamokooɓe ɓen. Nde wonno hay si ko keefeero fewndo ɗo, a anndaa ko honɗum o timmoyta e muɗum. No gasa hannde ko keefeero, janngo woni a julɗo kelɗo ɓurɗo ma. No waawi, jooni noon si a huɗiino mo, o wonti julɗo, kisan a nista an tigi en, he, ndaari jakka ko aɗen wowlayno. Woɓɓe no inni, si tawi on tigi maayi e hoore keeferaagal, no sella ka o huɗe, nde woni anndaama hannde kadi ko non o timmiri. Amma wurɗo huɗataake. Woɓɓe wi o, si tawi ko o keefeero laaɓuɗo, kufran bawahan, no sella ka o huɗe, ko waɗi Nabi sallallahu alaihi wasallam huɗi e nder qunuutu makko on, o huɗiino yonno qabaa'il Usay, e qabaa'ilji goɗɗi goo. Ɗo o wi ko onon yo wuyɓe, o innaali kaari an. O innakum la sariqun, onon ko on wujjooɓe. Qaalu, ɓe inni, wa aqbalu, ɓe fewti alayhim e maɓɓe. Ɓe wi, "Maza tafqidun?" Yani ko honno, wa aqbalu alayhim wa qalu, "Maza tafqidun?" Kono Qur'aana wonde waɗay taqdim ma haqqu ta'khir, e fii labingol uslubu on. Qaalu, ɓe inni, wa aqbalu, ɓe fewtiti, ɓe yiltiti, ɓe fewtiti, alayhim, e ɓe wonɓe e ewnaade. "Maza tafqiduna?" Ko honno hatti ɗon ton? Honno majjiri on? Ko honno woni ko on yi'aali ton haa wi on ko men wujjooɓe? Nde wonno ko tuma goɗɗum majji, si lande wi'e goɗɗo wujjii. Qaalu, ɓe wi'i, kamɓe jokkutuɓe ɓen, ɓe inni, "Nafqidu, meɗen hatti suwa al maliki, etirgal lanɗo on, ma peesirgal lanɗo on, ma miranhun lanɗo on. Ko ɗum woni men yi'aali, ko ɗum men jokkito, meɗen anndi hay gooto yaltaali ɗo sina on. Frontière ji fof yo jogite. Ko onon, ko e mooɗon ɗo, ƴettuɗo on ko e mooɗon ɗo jeyaa." Ɗum ɗo woni tuumumuye. Ka l'islam, al muttahamu fil asli bari'un hatta tasbuta jarimatuhu. Neɗɗo tuumaaɗo, wi'aaɗo ko an waɗi huunde kaari, tuumaaɗo ka lasli ko wonde ko o wowla, ko o tuumaa kon ko fenaande. Ko yo jogitore wasi tawi ko wi'aa o waɗii kon wonaa goonga taho, haa tefee, haa tabita ko bakindiraa e makko, o tuumidaa e mum kon wonde hii ko goonga tigi tigi on, ko kanko waɗi. On tuma non, sharia on rewna e hoore makko. Ko ɗum waɗi neɗɗo tuumataake, tuumirtaake huunde ɗum taw dalilji tabitaali, o lette, o nannge, o focce, ma o takke kuuran, ma o waɗe piiji goɗɗi goo ka l'islam. Jooni, ɗo hiɓe, ɓee ɗo wi'uɓe onon ko on wujjooɓe, ɓe wi ko honɗum majjiri on ton, ɓe inni ko ɗum ɗo ko suwawol malik. Hiɓe haani addude dalil. Jooni non, dalil wela heɓude. Kono ɓe faala rewde laawol wongol goo, feññinoowol kadi. Honɗum woni ɗum? E ko wiyata kon, nunɗu mi accite. Nunɗu mi accite. Sa nunɗi wuri mi okkete ɗum. Ɗum na hay fuya. Ko ñeeñal goo kadi fii nanngugol on tigi. O wi'i, "Waliman jaa bihi", no woodani on adduɗo nden sariyaare, "himlu ba'irin", e njoddi beru ko ngelooba rondoto haa ŋaƴƴiloo. Kanko wonɗo e wowlude on, représentant Yusuf on, o wi'i, "Wa ana min", o wonɗo e wowlude ɗo, "bihi", e ɗum ɗon jonnugol on tigi, beru ko ngelooba rondoto, "za'imu", ko mi garanti. Yani damin. Ko mi garanti wonde ɗum ɗon, si on tigi yaltini, haray yo on jokkiran mi, mi katay, mi rewa rewete ɗen fof haa o hendo njoddi beru ko ngelooba rondoto. O anndi ɗum ɗo kadi waɗay haa wonde on tigi, moodi tigi on Allah hoddiri nani. Ɓay ko at-targhib wa tarhib. Lamɓe ɓen no ƴoƴi haa fayda no fanɗi waawɗo sortaade juuɗe maɓɓe. Si ɓe rewiri hulɓingol ngol, ɓe tawi ɗum gaynata ko a kalu kaluujo, ko a yoora giteejo, a hulataa. Ɓe rewa kadi ka targhib, awa, ka enveloppe o suuɗetee koy ga, he, jaɓi ɗum ɗo, tettoɗaa haala wi. Ƴettu ɗum ɗo, hino ɗo 4 milliards. Ƴettu ɗum ɗo fanka. Awa, on tigi ƴettan ɗum, kisan ko sanza langage on, kisan al khitab on sanzo kita. Ha tigi on, hey, minen ɗo min faamana ɗum, min annda, hey, ɗum kita ɓay nande ma en gayne, terte ɗum. Wayra kono ni yahdude hanki ara ɗo sonka fof, e tawa o rekilino. E ko ɗum waɗi? Ah, non, mi alaa naatde ɗum, mi alaa naatde wara e problème ji, on annda ko nder ton kon, he, ɗum, penta, terte. Idan ɗo, o rewri on langage ɗon, ñeeñingol haa on tigi qirrito. Ɗo, o masala ana bihi za'im, wiyete za'ama, ko kafala, no wi'e kafala, no wi'e daman, no wi'e hamala, ana hamilun, ko min woni garanti mum. Ana za'imun, ko min woni garanti muɗum. Ana daminun, ko min woni garanti mum. Ana kafilun, ko min, ɗiɗo fof konnguɗi sertuɗi, kono ɗi fof ko maana gooto tindinta, holli haala arab, ko haala yaajuka, ɗuuɗuka, ko wiyete ko mufradat. Vocabulaire makka on no ɗuuɗi haa feƴƴi. Ɗum ɗo ko sharia Yusuf ni. Kono ka sharia men kadi no dago. No dago ka goɗɗo ƴettana goɗɗo garanti. Hino fottana karamko ɓen fof no fottani, no sella ka ƴettana goɗɗo garanti ka haqqeeji yowondirɗi e jawle. Al huququl maliya. Haqqeeji fii jawdi, goɗɗo ñawlike, yo wonna mo garanti. Ñawle o, inchallah, o yoɓay, miɗo hooli mo, miɗo anndi mo. Si tawii le on, o ɗumannike mo, mi adday mo ɗo haa mi hewtane mo ɗo, ɗum wiyetee kafalatul wajhi, ma damanul wajhi. Mi addanay on mo haa mi hewtana mo ɗo, ka o woni wo, ka woni aduna o. Awa, gasi, awa, ƴettu. Ɗo, o ɗo ƴettuɗo garanti addugol mo ko bee o adda mo haa o hewtina mo. So addoyaali mo noon, farlen o yahi mike yahi ka junngo o ya hewtata. Oye mboɗo ƴetta visa, porin o cikkoyo Amérique. Honto kaari on addan men mo ɗo? He, ɓe nani jooni hewtoyo Amérique to. A waawata yahude. Sa noddi so yawi yo ar, o arata mo anndi problème no ga. Yarli haray no waɗɗi mo yo yoɓu kanko ƴettunoɗo garanti artiray o yan o wiya ano mi yoɓay. O wi mi addanay on mo. Jooni noon o waawali mo addude. Haray waɗɗike mo yo ƴante jooni yo yoɓu. Ah, ɓurɓe ɗuuɗuɓe inni hii, wiyete yo yoɓu. Woɓɓe wi, Hanafiyankoɓe wi o yoɓata, kono noon ko yo waɗe ka kaso tawo, haa o faltondira e mo ƴettuno garanti fii mum on. Yo sokoye. Almuhim o accitirtaake ni. Ɗum ɗo ko damanul wajhi. Amma no toon ko wiyetee damanul maal. On tigi inna ñawlee mo. Ni so yoɓaali ƴante ɗam ni. Ɗo no fottana wonde si tawi oya yoɓaali, ƴettuɗo garanti ko kanko yoɓata. Honto ɓe yeddondiri ɓe wi'i, jooni noon an ñawlaaɗo on, ko hombo e maɓɓe ƴantata? Ko ñawliiɗo ma on kaa ko ƴettuɗo garanti on? Jumhur en wi'i, ko ɓuran ma o. Ƴantu ɓuranɗo ma o. Sa faala, ƴanta ƴettuɗo garanti on, kanko e mo ƴettani garanti on, kanko anndi no ɓe yerdata. Maalikiyankoɓe ɓe wi'i o, ko mo ñawluɗaa on, mo ƴettuɗaa mbuuɗi jonnuɗaa on, ko on tawa ƴantata. Si a ronkidi e makko noon few, on tuma noon yahana ƴettuɗo garanti on. Kono ko oɗo tawa fuɗɗorta. Ɓeya kam wi'i fof no fota, ka faalɗaa o fuɗɗor. Laalla, ka faalɗaa o fuɗɗoron ko ɗon ɓuri sellude. Amma ad-daman fil hudud wal qisas. Amma ƴettugol garanti ka hiddeeji. Goɗɗo tukki goɗɗo, himo fota e foccere lewru 80. Kono himo faala yahude ɗo tawa Chine soodoya marchandise ara. Jooni happaama jooni ko e nder lebbi 2 so foccoye. Ñaawaama innama ko lebbi 2 so focce. Kono yo waɗi taw ka kaso. Inna jooni mi ƴetti garanti fii makko. Himo jogii haaju hoy, yo jokku koy. Ñande hatonjinɗon e makko wo, mi adda e mo haa mi hewtina mo ɗo. Yalli ɗum no sella. Jooni si a hendoyaaki mo, o yahi Chine, o luttiroyi ton. Haray ko an wallinte focce. Maa ɗum o taƴi junngo goɗɗo, junngo makko no haana taƴeede. Ƴetta garanti. Jooni accitee mo tun tawa. Ɗon anndi no wiɗi ko wiyetee kon damanul wajh lil ikhraj, aw kharaja, ɓe inna kharaja, ukhrija, ufrija anhu ala damani. O yaltinaama ka kaso e hoore garanti. No waawi garanti on hara ko jawdi o wallini, no waawi garanti on hara ko goɗɗo ƴetti garanti, ina tigi on, min o, yani neɗɗo jogiiɗo personnalité, imo annda, o inna jooni terte mo, yo yahu taw, o yiida e ɓeynguure makko nden, saanga nde faalɗon mo wo, ka justice ga, mi adda e mo haa o hewta. Ɗum no woodi e qawanin wadiya, haa e on, e luwaaji créaaɗi ɗin, ɗum no newna. Kono ka l'islam, si tawii ko focceteeɗo, maa ko junngo ko taƴeteengo, maa ko wareteeɗo, sellata ka ƴetta garanti. Ko waɗi? So a ƴettii garanti, o suuɗike, o yahi, yalli ko junngo maa ngon taƴoytee. Si tawii junngo maa ngon taƴaama, haray ngo taƴaama e hoore tooñe. Na an taƴi junngo goɗɗo goo ka. Si ngo taƴaaka, junngo maa ngon waɗii sabu haa junngo taƴuɗo junngo goɗɗo ngon, ngol ɗon kan, ngo laawike ka. Ɓay so a ƴettaano garanti, o accitiranooke. Idan ahlahuma murru. Ɗin no ɗiɗi non ko waɗa o haray moƴƴa. Oli e ɗum non, taw on tigi ƴettane garanti ɗum ɗon few. No woodi karamokooɓe goo wiiɓe no jeyaa ka ƴette garanti ko waɗi, won sahaabaaɓe Nelaaɗo tato maa nayo, ɓe ƴettiino garanti fii wareteeɗo. Goɗɗo ƴetti garanti inni, ha, yo yahu e nokku kaari, mi addoyay mo, saanga faalɗo mo o ware. Ɓe ƴetti on garanti ɗon, ɓe acciti mo yahi, o aroy. Kono ko selli kon, ɗum non ko ijtihaad ɓe waɗirno, kono ɗum wattaake. Ɗum ɗo yowondir ko wiyetee za'i. Oɗo o wii ɓe, wo garanti haray ndin njoddi ɗon. Qaalu, ɓee ɗo wii, siɓɓe Yuusuf ɓen, tallahi men woondirii Allah. Ndaari hay ɓee ɗo no waawi woonude, ɓuri ko waawɗen woonude kon. Enen goɗɗo enata barki leggal ngal to, barki Alhaji Sow en, barki ɓee en, ɓee en. Hakkunde an e ertengal afeede e hoore an. Hakkunde an e jemma an arano ka gaburu an. Hakkunde an e niwre gaburu. Hein? Ɗum ɗo fof, no fof na wondooje. Ko waɗi? Ko wasf, ko sifa. Na wondoore few. Ko wondirte ko inɗe Allah ɗen e sifaaji makko ɗin. Ɓe inni, tallahi, men wondiri Allah. Laqad alimtum, hiɗon anndi tetere, ma ji'na, men araal ɗo, li nufsida fil ardi, fii men bonu ndi leydi. Wa ma kunna sariqina, men wonaa kadi wujjooɓe fes. Hiɗon anndi ɗum no yi'oo e amen. No woodi yimɓe, a yi'ay ɓe tun, anndaa ɓee ɗo na bonɓe. Ko feeñi e maɓɓe kon ko maandeeji moƴƴugol. Si tawii ko boni yaltoy e maɓɓe, haray a ŋalɗay ɓe. E aade yii ko sikkaano, ɓee ɗo mi sikkaano ko nii ɓe wayi. No woodi woɓɓe goo kadi, a yi'ay ɓe tun jannga e maɓɓe no winndi ka tiire ɗo, ɓee ɗo ko bonɓe nii. Ko si a ronko yiide ko boni e jurol maɓɓe, ɗum kadi ko ɗon ŋalɗinte. Simahum fi wujuhihim. Haray ko heewi kon ko soomi ka ɓernde ga kon yaltay ka yaltay wona affiche o ka yeeso makko ɗo. Ɓe wi menen men araa fii bonnugol ndi leydi. Bonnugol leydi wonaa waɗugol bombuje fettina ndi, yirbina, nannude bonnugol leydi. Ko woni bonnugol leydi ko waɗugol geddi Allah ka hoore leydi ɗo. Yeddugol Allah ka hoore leydi, holla yimɓe ɓe wonde Allah no yedde. Tonte ko Allah toŋi ko, fodde ko wiɗo kon wujjugol ngol, haa e jeenugol, haa e jattugol, haa e tooñugol, haa kala geddi Allah ɗin ko Allah wi'i ta waɗe kon, waɗugol ɗum ka hoore leydi ko ɗum woni bonnugol leydi ndi. Ko waɗi leydi na leydi ndi bonta, ko yimɓe ɓe bonta, si yimɓe boni, leydi ndi boni. Leydi ndin ko waɗanaa ko fii yimɓe ɓen. Si a bonnino yimɓe ɓen, a waɗi ko bonnata yimɓe ɓen, a saakiti ɗum hakkunde maɓɓe. Hino beere nden, hino dorogu on, hino zina on, hino riba on, hino penaale ɗen, hino ngeenaariiji ɗin, hino tooñe ɗen, hino janfaaji ɗin, hino ɗin ɗon fof. Ɗum ɗo woni bonnugol leydi. O wi, ɓe wi, menen na ɗum addi men ɗo. Hiɗon anndi ɗum kadi tetere. O ayi, ɓay na laawol maɓɓe aranol ngol non. Ɓe arino laawol go'o, hara na ngol ɗo. Ngol ɗo ko ɗimmol. Ɓe wi kadi na men wujjooɓe. Ɗum ɗo ko neɗɗo wowlani hoore mum, neɗɗo laɓɓini hoore mum, ɗum ɗon tun ƴettataake. Ko menen woni kaari, menen ɗo, alhamdulillah, on tino yetti Allah. Minen ko nokku kaari min jeyaa. Min telen ko telimito ko minen woni ɓe telimide ɓen. Ɗum ɗon fof, akhi, be seede heɓo. Kedi fof ene waɗi yimɓe, awa ko minen ko ɓe ɓiɓɓe waliya ɓen ni. Ɓe wonno kaari minen ɓen amen. Ɓe waɗayno huunde kaari, huunde kaari. Makka to ɓe juuloyayno. Ɓe waɗayno ɗum ɗo, ɓe waɗayno ɗum ɗo. Ɗum ɗo fof ko awne wolande hoore ma taw. Ayna dalil, on to dalil on? Ɗo ko ɓe woni ɗo ko fof, ɓe men nunni haa ɓe gayni. On gayni, hii. Qalu fama jaza'uhu in kuntum kadhibin. Awa ko honno non woni njoddi kan nguyka ɗon, si tawi ko wonɗo ɗo koko fenaande? Ɗo ko onon manti hoore moɗon, inni min waɗaani ɗo menen, min waɗaani ɗo menen, ko min laaɓɓe, ko min moƴƴuɓe, min wujjataa, min bonnataa, min jattataa, min ɗumannaaki. Naa no fof addi men ɗo. Awa, gasi. Si tawi non on fenay, honno woni njoddi ndin haray? Qaalu, ɓe jaabi, ɓe wi'i, jaza'uhu, haray njoddi ɗum, no njoddi kon ko wujjaa ɗon, man wujida fi rahli, ko mo tawaaka dongal mum, ko kanko woni njoddi ndin. Salli ala Muhammad. Fa huwa jaza'uhu. Haray kanko woni njoddi ko wujji ko. Kadhalika najzi zalimina. Menen ko ni men yoɓirta tooñoɓe ɓen fof. Menen kala gujjo, menen ka amen. Ko ɗum men fii men tawri mawɓe ɓen. Mo wujji, ko kanko yoɓitirte ko o wujji kon. Ko ni. En fotti e hoore ɗum? Ah, en fotti? Hii. Menen ko non men yoɓitirta. Awa, menen kadi a jooni men gollitira e mooɗon sariya mon on. Ɓe ine sariya yoɓataake kono ɗo, ɗo Annabi Yusuf tawi yo gollitir sariya maɓɓe nde ɓe yooɓita. Himo annduno. Himo anndi ko ɗum woni fina tawa maɓɓe, on ma diina maɓɓe kan ko ɗum nun. Sa wujji ko an yoɓitirte ko wujjuɗaa kon. Si tabiti wonde ko an wujji. Ɓe ina bisimilla. Jooni, ko duwaañi wona e addeede jooni. Duwaañi no arde, ndaara ko woni ka dolle kon. Fa bada'a bi aw'iyatihim, kanko ɗaɓɓitoowo on, woɓɓe wi ko Yusuf tigi, woɓɓe wi ko mo o neli on. Kono fof mo hay si ko mo o neli on, ko askintirte ko e makko kanko. Si lanɗo on immini goɗɗo yo waɗa huunde kaari, ko wiyete ko lanɗo on waɗi ka. O fuɗɗori bi aw'iyatihim, dolle ɓeya ɗen, ɗaɓɓutugol ko majji kon, qabla wi'a'i akhihi, ko adii o hewtugol dongal siɗɗo makko on, taɓe anndu plan on. O fuɗɗoroy, o taaroy to taw. Yaaroy to ɗaɓɓiti, yaa diga. Fitti. Ndaara kon, fota, fota, fota. No, na, foti. An kadi ar. Jokkir ɗon, jokkir ɗon, jokkir ɗon, haa fayda, o sakkitoy ko anndi ko ɗon, ko ɗaɓɓetee ko woni. Kono jooni, ɗum welata anndude hannde kadi, ɓay ɓe fof ɓe wiƴƴitaama dolle maɓɓe ɗen fof, wiƴƴitoya ɗon tun ɓe ni, yo, ay, no naa kañum ni. Awa hersa waɗi. Summa stakhrajaha min wi'a'i akhi. O yaltinoy noon nde sariyaare, ko ɗaɓɓaa kon, ko wi'aa no wujjaa kon, o yaltinoy ɗum ka donngal neene gooto makko on Bunyamin. Kadhalika, ko wano ni, kidna li Yusufa, ko ni min fewjiranno Yusufa yo gerdu. Fuqaha en no jogii ɗo masala. Ɓe wi, est-ce que no dagii gollitirgol alhiyal, ko wiyete kon alhiyalu shar'iyya? Ƴoyre, janfaaji, waɗugol janfa haa henndo haqqe mum. Sabu si ko waɗugol janfa haa tooña goɗɗo, waɗugol janfa haa henndo haqqe goɗɗo, ɗum kan no fottana wonde no harmi. Kono haqqe ma tawa a waawataa henndaade mo, si naa waɗa ƴoyre, kiltu kaltuyaagal, wonde rewa laawi turiiɗi. Est-ce que no sella ka sharia? Ɗo Yusuf ko turo turto, o rewi laawi turi turti haa o hendi ko faalaa ko, maana kono ko haqqe makko, naa ko harmi. Ahnaaf en ɓe jogii ko wiyetee ko hiyalu shar'iyya. Ɓe yaññii ɗon kamɓe haa ɓe inni tigi on, kala janfa hun kun waɗɗa, tawi naani hendagol ngel goɗɗo, ko yaa waɗu janfa hun kun haa henduɗaa ngel ma, ko haanuɗaa hendaade, ɓe wi ella wala. Kono jumhur en no waɗi ɗum dawabit. Ɓe wi la, si naa hara taw alaa ka wawɗaa rewde e laawi feewuɗi ɗin, henduɗaa haqqe ma on, si wonaa ko e laawol turi koye turti. Si tawi ko non, no sella ka rewa koye laawol turi koye turti, haa hendoɗaa haqqe hummaako. E misal, innen jooni no haqqe ma naatugol ka larme. E misal. Kono si a naɓii nde innde ɗo, ɓe jaɓataa ma ƴettude. Innda innde goo. Ɗum ko hiila. Innda nden innde naɓa kaari présent. Hendoɗaa haqqe ma, ɗum dagi. Ɗum woni alhiyal shar'iyya. Kono yo taw hara alaa ka wawɗaa rewde, hendoɗaa on haqqe ma ɗon, sinaa ngol kaafingol ɗon. Ɗon haray kaafingol ɗon, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e karamokooɓe ɓen, ɓe inni ngol kaafingol ɗon hino dagi. Haa hendoɗaa haqqe ma, mo tawata a hendataako mo si wonaa ngol laawol ɗon. E kadi le ko haqqe ma. Khudh min dhalika kullal amsila. Ƴettu ɗon, ko misal gootal mi addi ɗo, ɗa waawi waɗande hoore ma mise 100 ɗo. O wi ko wano ni men fewjani Yusuf, yarhamukallah, ko ni men fewjirani mo ngol laawol ɗo. Ma kana, wonaano, kanko o wonaano, liyakhudha, himo nanga, himo ƴetta akhahu, siɗɗo makko on, o luttintinna mo, ɓeya luttuɓe yaha, hara ɓe anndaali kadi ko e hoore honɗum, fi dinil maliki, ka aada lanɗo on, maa ka laamateeri lanɗo on, maa ka fina tawa lanɗo on. Illa an yasha Allahu, si wona Allah muuyu. Sabu an Allah, so faalama waɗde, mo waɗa huunde hara sabu wo ala. Kono sina hara ko Allah addi e doole mum ɗen iwrude ka asama ɗen, o waawataano hendaade siɗɗo makko on ɓe luttida, tawa siɓɓe makko ɓen anndaali plan on, hara ko e no lanɗo on ɗon kanko no o woowi waɗirde non, waawataano wonde si wonaa ngol laawol ɗo. Si wonaa ɓe ñaawirgol nun sharia arɓe ɓen e hoore muɗum. Amma si ko sharia leydi ka ɓe tawi, ko ɓe tawi kon, waawataano wonde. Sina hara Allah ittu e doole muɗum e feere muɗum, o waɗi yo hendo siɗɗo makko on, hara ɗum non ko immorde Allah na sabu. Amma si ko sabuuji ɗin, ko be ngol ɗo laawol. Allah wi, "Narfa'u darajatin man nasha," meɗen towna darjaaji ɓe men muuyi townande darajaaji. Darajaaji ɗin, goɗɗi goo ko aduna, goɗɗi goo ko laakhara. Darajaaji ɗin ka aduna, heɓugol jawdi, heɓa laamu, heɓa teddungal, heɓa cellal, heɓa ɓiɓɓe, wona fewjoowo, ɗum ɗo fof ko darajaat, darajaaji. Ka laakhara, yaafegol bakkatuuji mun ɗi, jonnitee kaydi golle muɗum ka junngo mum ñaamo, hoyfinanee hasboore mum nden, yawtinee kaafa siraate hara no yaawi, naadoye aljanna, hoɗnoyee ka toowi haa. Ɗum ko ɗum woni townugol darajaaji, ɗum kadi no ɓurdaa toon. Woɓɓe goo hewtoyay ka aljanna goo, kono hara neeɓi, hara woɓɓe goo yahi no fowtoyke toon, jooɗike, yari ko ɓuuɓi, haa ronki. Inne honto kaari en woni? He, mi accino ɓe saggi ka barrage nokku kaari. Ɗon, mi accino ɗon no ngaɗani ɓe ŋay dey. Goɗɗo artoya ɓaawo inna, min feƴƴino ɗon, ko menen wonno ɗon, kono min feƴƴino ɗon, kono barrage heddo ɗon, ko ɗon min kadi mi acci ɓe. Mi anndaa ko honno ɓe ɗumannorta. Woni ɗon kadi, haa goɗɗo kadi aroya inna, ko honno accirɗa kaari en? Ha, min yawtu ɗon kadi barrage ɓaawo ɗa, ko ɗon mi acci ɓe, kono noon mi acci ɗon iɓe jogaa ka satti keŋi. Woni asen noon, wiya ɓe yaltira e jagala ɓe ari. E, on hewti? E, min hewti. Kono, a, alaa ka rewaaka. Ko noon darajaaji ɗi ɓurdiri, woɓɓe goo yahay hewtata piiji ɗin no newi haa. Woɓɓe goo kadi satta. Allah sala maaki, "Wa minhum makhdushun najin." O wino e rewooɓe ka kaafa siraata ɗon, woɓɓe ina wayi wano ndiyam maƴirta, woɓɓe wano puccu dogirta, woɓɓe wano sagata dogirta, woɓɓe wano beeraawo tuggorta, woɓɓe wano boobo ladirta. Woɓɓe reway ɗon hara no ruuga, yaha seeɗa jooɗo. O wi, liwɗi iwoya ley, ara siifa ɓe. O ɓe sirto, ɓe yalta, makhdush najin, sirtira nokkel ɗi fof ƴiƴa no ila, kono lumboya no gasi, no waɗi wo. Allah jaɓi, are naɗi, Allah yeƴƴitike, hayni ke jahannama ɓaawo mum. No, ɗum ɗo problème o alaa ɗo. O wi, no woodi ɓe liwɗi ɗin liwtata futta nder ton. Idan darajaaji ɗin no ɓurdi. Wano golle ɗen ɓurdiri non, Allah kan na o tooñoowo. Pellet hiɗen anndi wakkilagol gollana fii laakhara on, yimɓe fottata e muɗum ga. Kono kadi wakkilagol fii gollugol fii ko dagi kon ka aduna ga, yimɓe fottata. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alayha. Allah ko golluɗa kon, ko yoɓete. Hein? Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Kono Allah wi men towna darajaaji ɓe min faala townude. Wonde kadi Allah no boggora tun goɗɗo, towna tun darajaaji ɗi. Tawa on tigi waɗa hay fus. O towna tun, o yiɗa mo tun, o towna. Ɗum kadi no waawi waɗde. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimu. Kala ganndo no woodi wontiɗo sengo dow makko. Ko annduɗaa wo, Pellet, no woodi ko a anndaa, tawa goɗɗo goo no anndi ɗum. Farlen, telen ka fiqhu hiɗa anndi. Kono no gasa ka luga, a fooraa ton. Hiɗa anndi ka fiqhu e usulu muɗum, hiɗa anndi ka hadis, hiɗa anndi ka luga, kono ulumul Qur'an a anndaa. Si innama Shatibiya, a anndataa ko woni ɗum. No gasa ɗum ɗon kadi hiɗa anndi, kono si innama ilmu riyadiyat, mathématique, ɗum a anndaa. No waawi ɗum hiɗa anndi ko wiyetee géographie e ilmul falak, ɗum ɗon a anndaa. Almuhim, a waawataa anndude piiji ɗin fow. A annday goɗɗum, goɗɗum goo tawa a anndaa. Hay fannu ka annduɗaa ɗon no woodi woɓɓe goo seɓiiɓe ma ɗon kadi. Ko ɓe jaɓaa ɗum. Ko wakkiliɗaa o ko a hakkundeejo. Si on tigi haa inni men, men hewtoy ka plafond, anndu goɗɗo tufiino plafond no senngo dow ton. Habboy ma, no yurno ma ni, no hayni, reyni tumbere hoore ma nden. Kon ko wiɗaa hewtoy ka plafond ɗon. Ɗum ɗon, yimɓe ɓen yo faamu ɗum, ta mo janfitora wi'ugol, si Allah jaɓi min ko mi ustaas, ko mi docteur, ko mi professeur, ko mi ɗum ɗo, ɗum ɗo, miɗo anndi piiji ɗi fof. Ara e masalaaji goo, taalibaaɓe janngitaa ɓen ara, ɓe ƴelliti ɗi masalaaji ɗon ɓurma. Ɓe yurni kamɓe defte ɗen haa ɓe yii ɗum ɗon. An gasa, a ndaari ɗum gila neeɓi, woni duuɓi 10, duuɓi 15. Yani nduggu wonino e hoore ko jannguɗaa ɗon ko. Ina hay, ɗon wonti ko ɗum mannorno. Ɓe hayde tun horgo ɓe fanka. Idan, Allah wi, kala ganndo no woodi senngo dow on ɗon. Haa hewtoya ka Allah. Ɗon non haray lanni. Hono Ibnu Abbas, ñande goo, o firi hadis. Goɗɗo goo ŋalɗi. Hi. O wi, "Wa fawqa kulli dhi ilmin alim." Ila Allah. Haa hewtoya ka Allah, ganndo wo, ganndo no woodi wonɗo senngo dow makko. Si hewtoy noon ka Allah, haray lanni. Allah ganndo senngo dow, alaa ko woni senngo dow makko. Qaalu, ɓe wi, ɓay ɗo jooni ɓe anndi hujja tabiti. Alaa ko wowle hannde kadi. Ko wujjaa ko yaltinaama ka donngal oya. Ɗo sattere hunnduko gaynataa ɗum ɗo hannde kadi. Hi? Ko waɗanoo kon, goɗɗo wujji téléphone. Tun ɓe anndi téléphone o wujjaama, goɗɗo wi numéro on ko jelu. Kirr ka jiifa oya. Kirr, ndaari ɗon o téléphone ɗo e sonde ɗon. E alsimu tawi ko téléphone oya o. Ɗon goɗɗo wiyata, "Ah, ɗo, aɗa, watte non ko Allah hoddiri." Allah hoddiri. Qaalu, ɓe inni, "In yasrik, si o wujji, haray ŋalɗina. Faqad saraqa akhun lahu min qablu." Siɗɗo makko, gottiraawo makko himo marno, on wujjino ko adii ɗum ɗo. Ko kamɓe on non, ko yimɓe suudu ndun, ko ɗum ɓe anndira. E, moti. Ngayngu no defa, ngayngu wonde haɗay neɗɗo on o nunɗugol ma wowlugol goonga. Ɓen ko nii ɓe wayi. Tawalenaaɓe fof wayi non. Ko neɗɗo jogii hunnduko mum wonno fanɗi. Ta'mimul khata'i khata'un. Wi'ugol fow ko nii wayi, ɗum ko ella. Ɓen si o wujjinaa ko ŋalɗini. Himo jogii neene gooto goɗɗo goo kadi, kotiraawo, on kadi wujjuno. Ko honɗum ɓe wi, honɗum ɓe bakiri ɗo Annabi Yusuf e nguyka? Konguɗi tati no ari ɗo, ko Isra'iliyaat. En gomɗinta, en fennata. Ɓe wi wo Annabi Ishaqa no accunoo e on no wiyetee dattol. O ɓi dattol kaŋŋe, o wi mo dattol ronaangol. Ko ɓe roniraynoo kamɓe. Ngol dattol ɗon, ɓay Annabi Ishaqa faatike, himo joginoo e jiwo. Ko on miññiti Annabi Yaaquub. Kamɓe ko ɓe roniraynoo ko wonɗo mawɗo o ƴettanoo keyeeji mareteeɗi ɗin. Ɓe ƴetti ngol dattol, ɓe jonni on suddiiɗo. Annabi Yaaquub ɓay jibini Annabi Yuusuf, jibini ɓen on fof, Annabi Yuusuf jibini Annabi Yuusuf, Annabi Yuusuf yahi ka yaaya mum ne'a ton. Yaaya makko yiɗi mo haa haqqille mum boni. Ben makko yiɗi mo haa haqqille mum boni. Ben makko inni tigi on, "Hee, jaaja, o ɓiɗɗo an ɗo mi waawata accude mo ɗo, mi waawata ronkude mo yiide. Ben accu o arta ka an ga." O wi, "Ee, min kadi oɗo ɓiɗɗo, mi ronkata, mi waawata wonde ɓaawo makko." Ɓe yewti haa Yaaquuba inni tigi tigi on, "Jaaja, bee mi hetta ɓiɗɗo an o nan." O inni, "Awa." O waɗi, kan kadi waɗi ñeeñal ko Yuusuf waɗi ɗo kon. Himo anndi sariya maɓɓe on. Si on tigi wujjinaama, haray o ni maccuɗo mo wujji on. O eti haa o ñeeñini ngol ɗon, e ngol dattol ɗon, O eti, o ñeeñini haa o haɓɓi ngol Yuusuf. Yuusufu so'a. Awa, o préparani mo donku makko kon haa ɓe inni, awa jooni o Yuusufu wew. Yuusufu yehi haa nokku goo, o inni, "Dattol, miɗo jogino dattol ga, konto ngol woni?" Dattol ngol annabi Ishaqa accunoo ngol. Taw sina Yuusufu yaade wujji ngol, ɓe dogi ɓe hewto Yuusufu. Ɓe ɗaɓɓiti haa ɓe tawi dattol ngol no e makko. O inni, "Eyo." O inni, "Yaaquubu, miñan, ɓiɗɗo ma on wujjii lan. Sariya men on ko honɗum wi'i?" O inni, "Awa, yo yahu toon, alaa ko mi waawi." Woɓɓe wi'i ko ɗum ɗo ɓe wi'unoo o wujji. Woɓɓe wi'i ko wi'anoo o wujji ko on no wiyetee, soro makko ka neene, ben neene makko. No jogini sanamuuru, sanamuuru kaŋŋe. Neene makko e makko haldi, ndu sanamuuru yo ɓe hendo ndu, ɓe naɓa ɓe fusoya ndu. Kono noon na yo mawɗo on anndu dey. Allah waɗi kamɓe hiɓe anndi o sanamu na ko nafata. Yo ne faala yo sortagol e ndu, yo ben neene makko yo sorto e ɗum. O acci haa beera on ɗaani, o molti, o ƴettiri ndu doyi, o naɓi. Naɓi ndu haa hakkunde ɗate ceeɗa, o wi'i ndu, "Ponson." Mawɗo immoto, "On sanamu ndu, on sanamu ndu." Inni, "Hee, taw sina ɗi jinnaaji naɓi ndu." Min do mi memaali, mi anndaa fes. Ay, on ɗo. Awa, ɓeye ɓe tawi ndu ka fusa ton. Woɓɓe wi'i ko ɗum ɗon ɓe faandi wonde ko kanko wujji. Woɓɓe wi'i, wo na ɗum ɗon fof. Ko hari ɓe ñaamude kamɓe baaba gooto ɓen fof e makko, eɓe ñaama ñiiri. Tawi noon ƴi'al no toon bakungal teewu ko kelmi. Yuusufu moltini ngal, suuɗi ngal yeeso makko. Juuɗe hayla, juuɗe hayla, haa tawi ko e niwre, o sorti ɗon seeɗa seeɗa, haa on to ƴi'al ngal woni. Tigi goɗɗum no ka hoore gaanu. Ɗaɓɓita, yiitaaka. Ɓe wi, "Taw sina Yuusuf." Ɓe yi'oyi noon batte mum yeeso makko, ɓe ni, kanko tigi wujji ngal. Ko ɗum ɗiɗo, gootel e ɗiɗo piiji tati, ɓe askintindiri nguyka kan e makko. Fa asarraha Yuusufu fi nafsihi. Yuusufu suuɗi ɗum ɗo, ko wowlaa ɗo, haqiiqa mum on, o suuɗi ɗum ka wonki makko, walam yubdiha lahum, o ɓanginanaali ɓe ɗum fes. Ɓanginaali wonde ko ɓe woni e wolde ɗo, himo humpiti fii mum, ko o tooñaaɗo kadi, ko fenaande. Kono o terti ɗon tun, o Edi kon ko wonɗon e wowlude ɗo. Ko fii honɗum onon ɓuri jaasude? Onon on ƴetti baaba gooto mooɗon. Halal, tawata onon e makko ko onon kafi baaba. O ƴetti o, o naɓi, o wuntoyi e koloyru. O ƴawnaama toon kadi, on wi'i ko maccuɗo mooɗon, on ƴetti mo kadi, on yeeyi, o ñaami coggu ngu. On hooti, on fenoyi, on wowlanoyi baaba mooɗon goɗɗum ngol. He moodi ko onon ɓuri jaasude. Edi ko wi'oton ɗo, o no wujjuno sanamuuru soro muuɗum, maa no wanno ɗum ɗo, ƴettuno ƴi'al maa waɗi ɗum ɗo. Onon ɓuri jaasude. Kono ɗo ka wonki makko woni e wolde, wolnaali ɓe ɗum direct. Haa jooni taw, o lannaali feeñande ɓe. O wi, "Wallahu, Allah a'lam, ɓuri anndude ma tasifuna ko sifotoɗon ko wonno e wolde ɗo ko Allah no ɓuri on anndude ɗum." Qaalu ɓe inni, "Ya ayyuhal aziz," jooni woni yurmikinnagol, ɓay ɓe anndi jooni o ya nangike, o nangike ka gantarɗo few. Qaalu ɓe inni, "Ya ayyuhal azizu, ko an yo koohoojo, ko an yo lanɗo, excellence, inna lahu, tabiti no woodani oo ɗo mo nannguɗaa ɗo kun paykun ɗo, aban baaba, shaykhan beeraawo, kabiran kono ko mawɗo non." Manngu ngun ɗo na manngu ngun ka duuɓi, yani ko mawɗo gorol, jogiiɗo teddungal, hittuɗo. Mo jogii baabiraawo, na samakalaajo non. "Fa khudh ahadana, ƴettu goɗɗo e amen ɗo, makanahu, place makko, nokku makko. Jooni ƴettu goɗɗo e amen, waɗa ka o woni ɗon, men hetta mo kanko. Inna no menen, naraka men yi'ii ma, meɗen yi'e, minal muhsinina, ko e moƴƴinɓe ɓen jeyaɗa, ko e moƴƴuɓe jeyaɗa, an ko a moƴƴo, an no men yi'ru ma ni. Ko a moƴƴo, a moƴƴoto e amen jonnutugol men, o miññiraawo amen ƴetta goɗɗo goo place makko, maa ɗum, an a heewi moƴƴaade e amen, ko men arno ka laawol aranol, a timminanno men ko etugol ngol wernuɗaa men, waɗanɗaa men ɗum ɗo e ɗum ɗo, men anndi ko a moƴƴo, haray men tortaako ma ɗum ɗo ronka men waɗande. Jooni wonti jeejugol. Tawi alaa hannde kadi ko waawi, parce que o yani e nder gantarru e lanɗo on. Qaala, lanɗo on wi, "Ma'adallah, yo Allah dandan. Ma'adallah, yo Allah dandan. An na'khudha, nde men ƴettata, illa man wajadna, sina mo men tawi, mata'ana, ɗon koye amen koye, alhaali amen on, indahu, ka mum. Men ƴettata goɗɗo goo mo wujja men, men acca wujjuɗo men on. Inna no menen idan on tumaati si men ƴetti, men nangi mo bonna on, men acci bonnuɗo men on, la zalimun, hara men woni tooñuɓe. Menen ka amen ɗo, luwa amen on ɗo, na non, ko wujjuɗo on ko on nangete. Men ƴettata goɗɗo golonto makko, men acca mo kanko. Men watta ɗum few. Ɓe jeeji, ɓe jeeji, tawi marsaali few. Falamma stay'asu, Ibnu Kasir jangi, falamma stayasu. Kanko kala ka woni ya'isa, hamza on, ya'isa. Hamza on artiray mo ɓaawo, ko wiyete kon qalb. Kanko jangi, falamma stayasu, wala tayasu min rawhillahi. La yayasu min rawhillahi. Kanko noon o jangi. Ko qira'a sabiya, selluɗo ken kadi. Falamma stayasu, saanga ɓe taƴino minhu e hettugol o, khalasu, ɓe sorti, najiyan ko ɓe gundude. Khalasa, ko ɓe woni ko kamɓe tun, khalis, koko jilla e goɗɗum. Ɓe yahi ɓe woni kamɓe tun, tawi ɓe jilla ɗon e hay gooto. Kamɓe tun, najiyan ko ɓe gundondirɓe. Ɓe yalti, ɓe yahi gundo, ɓe wi, "He, yiitiden ɗo." Ɓe yiitidi, ɓe diisondiri hakkunde maɓɓe. Honno watten non jooni? Kun pay kun, ari kun feggike e don kun ɓe kun. Jooni honno wonɗen e waɗde? Hiɗen anndi noon enen e ben meɗen ko haalduɗen kon. Ko wonde sina hara en fof en gas. O ɗo, o luttataaka, en natta en. Honno noon watten ɗum ɗo? Ɓe diisondiri. Qala kabiruhum, mawɗo maɓɓe on wi, woɓɓe wi ko Rubil woni mawɗo maɓɓe on. Woɓɓe wi ko Shamun. Woɓɓe wi ko Yahuda. Yahuda ɓuri ɓe fof jogaade haqqille. Yahuda ko kalabanteejo molnaaɗo Allah, ɓe jogii haqqille. Sabu na no tanƴina ko kanko wiino ta ɓe wara mo. Mawɗo maɓɓe on o wi, "He, alam ta'lamu, ene on annda, anna abakum, wonde ben mon kadi akhadha, o ƴettino alaykum e hoore moɗon mawsigan aadi min Allahi, immorde ka Allah. O yeggiti ɗum aadi ndi ƴettuɗon enen e ben moɗon, ƴettuɗon yeeso, ƴettuɗon aadi Allah ndi yeeso ben moɗon. Wa min qablu, e ko atti ɗum ɗon kadi, ma farrattum fi Yusufa, ko weltinoɗon e Yusufa kon kadi. Weltinoɗon e Yusufa, naɓuɗon mo bugiɗon ko loyru, waɗɗon mo ɗum ɗo, ɗum ɗo arɗon wiɗon ben moɗon ko ndondu ñaami mo, ɗum fof on yeggiti ɗum." Ɓe wi, "Men yeggitaali, meɗen anndi." Yani ko ɗum woni maana haala kam, meɗen annditi ɗum. Jooni noon honno watte? O wi min ɗo, "Falan abraha al arda, mi seerata, mi iwata ka leydi ɗo." Baraha ko iwugol. "Lan abraha, mi iwata, yani ulazimul arda. Mi ñiiɓay ɗo, mi wonay ɗo. Mi iwata ɗo, hatta ya'zana li abi, haa ben an newnanammi, yo mi yahu. Ben an inna, jooni gasi, jooni arte. Aw yahkuma Allahu li, ma Allah tigi ñaawanammi yo mi hootu. Ma o ñaawa e hoore an yo mi maayu. Ma o ñaawa e hoore an yo o jonnammi doole, mi gerto o lanɗo haa mi hetta siɗɗo an on mi hoota." Qissaaji no waɗa ɗo, fi o yahkuma Allahu ɗo. Heɓe filli ɗo, ɓiɓɓe annabi Yaquba ɓen, si ɓe waɗino ɗum, ɓe seytiniino. Yimɓe guluuji 100 dartuno ko yeeso maɓɓe. Oɗo ɗo wi min, jooni min mi ƴetti lanɗo on e yimɓe kapital ngal ɗo, ono ƴettani lan yimɓe luttuɓe ɓen e leydi ndin. Bon, alaaji meleji, non an tigi sa ndaari ɗum, a tawa mubalaga toon ko ɗuɗɗina toon ko mabbina kon no ɗuuɗi haa feƴƴiti tawa ɗum na goonga. Almuhim, o wi min, mi iwi ɗo wo tuma gootel e piiji ɗiɗi waɗi. Imma ben an inna mi jooni, hara mi newnanima jooni, yawa yartude. Na fuy mi anndi, koko ɓurma nangi miñam ma. Ma ɗum Allah tigi ñaawa no mi iwra ɗo. Tawa feloore jokkaala. Wa huwa Allah khayrul hakimina, ɓuri moƴƴude e ñaawooɓe. Kanko mawɗo on o wi ko ɗum ɗo, o wi min kam mi wawata, alaa ka mi fonda e ben an hannde kadi. Mi ardinoke on, mi woni mawɗo moɗon, en yahi o en hay koye ɓiɗɗo makko mo ɓuri yiɗude on. On miñan on ɗon kadi, en ƴetti mo ɗo kadi, o ari ɗo kadi, o lutti ɗo, o saggi ɗo. Mi hootata wona o ɗo, en foppo hooten, en wino illa an yuhata bikum. Sina hara on foppo on nanga hara on wawa hettade, en foppo hooten, kanko tun o lutta ga. Pellet o wiyay ɗum ɗo, koko eɓɓana. Ɗum noon, min mi alaa yaade few. Ɗo ko feere moƴƴere fii dandugol hoore makko e anndingol ben maɓɓe wonde tigi tigi o muraani ɗum, wonaa sama kalaaru, wonaa e faale maɓɓe, wonaa ko heɓɓana. O wii ɓe, "Irji'u, yiltite, ila abikum, yahun ka ben mon, faqulu, wi on, ya abana, ko an yo baaba amen, inna ibnaka, tabiti wonde o ɓiɗɗo maaɗa, Bunyamin, saraga, o wujji, ko gujjo jaka. O wujji, Hiya anndi noon mo wujji, ko kanko yoɓitirte ko wujji kon. Ko o wujji kon. Haray kanko woni njoddi ndin. Wa ma shahidna, men seedaaki noon, illa bima alimna, sinaa ko men anndi kon. Men seedataako ɗo sinaa honno to men anndi. Ko ɗo woni laslu ka shahada, seedagol. Ko bee tawa hara ko ko annduɗaa. Anndugol huunde nden noon, ko imma yi'a, yi'ira gite ma, ma nanira noppi ma ɗin, ma memira juuɗe ma ɗen annda, ma mo hooliɗaa yeeto ma, ma yi'a goɗɗo no winndi siiñi, ndaara tawa hii ɗum ɗo ko kaari winndi ɗum ɗo, kanko siiñi ko o wowli kon ko goonga, miɗo hooli. Ko nii si ko ka seedagol fi ka ñaawooje ka lislaam, ka gada wal murafaat. Ko nii si tawi goɗɗo ari ko o seedejo, o wi min ko mi seede fii huunde kaari. Qaadi o ñaawoowo on, o lanndotoo mo, ko honno anndirɗaa ɗum? Honno wonirɗaa seede? O inna miɗo anndi. Honno anndirɗaa? A yi'u? Aa, mi yi'u. Haa ɗon so tawi ko nunɗuɗo aray gasi. Aa, mi yi'a, kono noon ko mo mi hooli wowlanimmi. Maa ko binndi, ben amen kaari, maa bappa amen kaari, kamɓe winndunoo wonde ko kamɓe yeeyi oo ɗoo nde huunde kaari ɗoo. Miɗo anndi, mi yi'i binndi maɓɓe ɗin e signature maɓɓe, mi taw ɗum ko goonga. Maa mi nanno, mi nani ɓe wowla. Ɓe wowlu mi nani, ko ɗum waɗi ɓe inni no sella seede bunɗo. O yi'ataa kono so o nani, o senndi hitooji ɗin, seede makko on hino sella. Ko noon kadi mboboojo, si eɓɓalle makko ɗen no faamoo, so o eɓɓi, o waɗi ni. Ɗon haray ko wi mi yi'i haa oo ɗoo wari oo ɗoo ka. Si faamaama eɓɓalle makko ɗen, ɗon noon kadi haray hino ƴette. Ɓe wi men seedaaki ɗoo sinaa ko men anndi kon. Wa ma kunna, men wonaali, lil ghaybi, ko wirni, haafidina, ko men annduɓe ɗum, ko men marɓe ɗum. Men mara anndu ko woɓɓe wi ɗoo ko ɓe faandi ɗoo. Menen e makko men yaadi, kono ko waɗano jemma kon, o ɓe wi haa, ghaybu ɗoo ko jemma. Ko kanko o miñan amen ko wonno e waɗde jemma ko menen men annda. Si men yehi mo bee no waalaare, menen annda jaka e nder jemma no gasa o immike ton, o yahi o wujjoyi goɗɗo. O watti ɗum menen men annda ɗum noon dey. Ta nanngitir men ɗum ɗon. Piiji goo ko feeñi kon men anndi. Ko o waɗi ton e nder gunndoo, jemma o ñalawma o menen annda, puisque na men wonmo aynude. No woɓɓe wi ko ɓe faandi ɗoo, men annda ko wirni, men anndaano si men yahii ton, o miñiraawo amen wujje haa o lutta ton. Si men annduno men yahataa few. Men annda ko wirni. Ko huunde ko tuma nde waɗi o men annda. Ta nanngitin men ko men annda ko. Seede mum jooni ɓe faalano waɗde da'am qawlahum bid dalil. Ɓe faala semmbinirde konngol maɓɓe ngol dalil. Ɓe wi, "Was'alil qaryata allati kunna fiha." Yahi lanndoyi saare ka men wonnoo ton. Ko saare nde lanndetee. Bi maana ko was'al ahlal qaryati allati kunna fiha. Lanndo yimɓe saare ka men wonnoo ton. Est-ce que ko goonga o ɓay ko wujju? Ɓay fof no tawa, fof mooɓondirno. Yahu lanndoɗaa, sa ɓe wi ɗum ɗo ko majaz, ɓe yawi ko uslubul arabi, no yeddondira ha, est-ce que majaz no waɗi ka Qur'an? Ka alaa. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e salaf, ɓe inni alaa. Usuliyankooɓe ɓen e ahlul kalami, yimɓe wowlooɓe ɓen, sinam ahlul kalami, are ko yimɓe firagu, wano ashariyankooɓe ɓen, wano jahamiya e mu'tazila e waaɓe no ɓen wayi, ɓen wi majaz no ga, ɓe ƴetti, ɓe ƴaaɓori majaz on haa yeddugol sifaaji Allah ɗin e af'aaluji goo ko wi o waɗay, wano cippagol ngol, wano wonde mo jogii tere, wano junngo e mo jogii gite, mo jogii ɗum ɗo, mo jogii saagu. Ɓe wi fii wiigol ɗum wonataa, ko ɓe wiyen ko majaz. Ɓe Allah wi, "Yadullahi fawqa aydikum." Ɓe wi ɗo goo junngo ɗo, na e wi ko junngo, na junngo faandaa, ko faandaa ko doole, ko ballal Allah. Ɓe wi ɗum ko majaz. Ko wiyetee majaz ko wowlugol goɗɗum hara na ɗum faandi. E yi'a ngal tugalal siman ɗo inna ɗum ɗo ko leggal leemun neni. Ta ndaaro de ko ɗum ɗo ko tugalal siman ni, e ko tigi tigi on ko woni ɗo ko leggal leemun ne. Ko ɗum wiyetee majaz. Est-ce que ɗum no woodi? No annda kan ka haala arabu no woodi. Arabu ɓe fewta e goɗɗo, ɓe wonane goɗɗum, hara na ko ɓe wonanma ɗon kon direct, na ɗum woni ko ɓe faandi. Ko suuɗi goɗɗum, maana goɗɗo goo, na hara na on ɗon few, ɗum ko majaz wiyetee. Bi maana ko fenaande waɗande modèle, kono wowtaama ɗum. Est-ce que no ka Qur'an no yeddondira? Tigi on, anngal tabintingol ɗum ga ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɗo ko uslubu arabi, arab ko ni wowlirta. Was'al qaryata. Ɓe inna qalat Conakry, Conakry wi'i huunde kaari, Washington wi'i huunde kaari. Aɗa no annda, fof no anndi ko na cuuɗi ɗin e tarawje ɗen e na ɗum wowli. Ko yimɓe wonɓe toon ɓen wowli. Ko ɗum ɓe wiyata itlaqul mahalli wa iradatil haal. Ko wowlugol, toɗɗagol ka hoɗaa ɗon, kono hara ko faandaa ko hoɗuɓe ɓen. No ara kadi toɗɗo hoɗuɓe ɓen, hara ko faandaa ko ka hoɗaa ɗon. Yahu landoɗaa saare ka men wonnoo toon, wal ira allati aqbalna fiha, e seteeɓe men fottunoo toon ɓen kadi, men fottunoo toon e yimɓe buy no iwri nokkeeli ɗin fof. Woɓɓe no iwri Teremile, woɓɓe no iwri Kankan, woɓɓe no iwri Nzerekore, nokkeeli fof men ara men fotti Conakry ɗon, haray jamaa e buy ɗon non. Yahu landoɗaa ɓen kadi, so tawi ɓiɗɗo ma wujju ne, so wujjaano, ɓay ka marché o wujji. Metta anndude. Wa inna la sadiquna, wallahi menen goongi e ngol ɗo no, na sama kala. Na ko waɗi so tawi ɓe wi wa inna, anndi o inna, ko harfu tawkidin, ko tentingol, ko so tawi a sikkitii goɗɗo o, est-ce que mo goongin ma, goonginaama, himo anndi molto maltaare ma no ɗuuɗi, inna, hey, min non, ko mi wowli kon ko goonga. Sina ɗon hatojinagol, ndaaraale, min ndaaraale ko mi wowli ɗo ko goonga. Sa yonti tak, ñoƴƴini toon fof, ɗum anndi ko sakkike, ko ɓay ma anndi muraadu ɗum, wona anndi makko holnaandu, holnoondu moƴƴi. Kaala, ɓay ɓe déclaré ɗum ɗo yeeso ɓe maɓɓe, kaala ɓe maɓɓe wi, bal accu sawwalat lakum anfusukum amran. Ah, wonkiiji mon ɗin cuɗani on huunde tun. Wonkiiji mon ɗin cuɗani on huunde, on waɗi nde. No gernuɗon non law. Fa sabrun jamil, kono muñal no moƴƴi. Mi muññoto muñal moƴƴungal. Asa Allahu, no gasa Allah, an ya'tiyani, ka o addantammi, bihim, e ɓee ɗo jami'an ɓe fof. Jooni woni ɓe njelo. Woni ɓe tato. Yuusufu o yejjitaali fii muɗum. Haa jooni ka haqqille makko Yuusufu maayaali. Ɓeya kan no felliti wonde o maayi, kono kanko Yaqub, himo felliti Yuusufu maayaali. Woni goo. Bunyamin, neene gooto makko on, on non kadi no toon. Oo ɗo mawɗo maɓɓe, si ko Yahuuda wiɗen, si ko Shamun, on kadi woni ko, on kadi ko ɓiɗɗo makko. Jooni woni ɓe tato, ɓe fof ɓe yahi toon. O ino gasa Allah addan ɓe fof. Innahu, no kanko Allah, huwal alimul hakim, kanko woni ganndo, kanko woni ñeeñuɗo no gollirta. Wa tawalla, ngo hucciti e maɓɓe, o ɗuurii ɓe. Hucci. Wa qaala, o inni, ya asafa, e sunu an, e annde an, e miijo an, e joote an, ala Yuusufa, fii Yuusufa o. E ɓe, ma pande an fii Yuusuf. E Yuusuf. Wa byaddat aynahu, gite makko ɗen rawni no peŋ. Ko yoni duuɓi 5 ma duuɓi 6, ɓe wi himo wullude, wullude ko jokkondirngo, haa gite ɗen rawni. Ɗen anndi ko yiyata kon ko ɓawli ɗo. Tawi ko ɓawli ɗo iwi, ko ɓawli ɗo ko iwi, haray on tigi yiyata hannde kadi. Gite makko ɗen rawnino. Minal huzni, sabu sunu waɗugo haa no ƴaara tun gonɗi. Sunu ko o suni fii Yuusuf kon, o tawi o waawataa muññaade. O wulli, o wulli, o wulli danka haa ronka. O wulli haa gite ɗen boni. Fa huwa, kanko, kadhimun, ko o mooɓondirɗo sunu. Kadhmu, ko ko hebbingol huunde. Kadhamal ghayza, ko mooɓindirgol haa sunu on haa ɗuuɗa, moɗa mo. Yani o mooɓindiri, o heewi tew sunu. Kadhim, ko heewuɗo tew, sarsaɗo haa heewi tew sunu. E annde. E annde an. E sunu an. E maapaare an fii Yuusuf. Qaalu, ɓe jaabii mo. Seede ɓe no boni needi goy. Jentee ɗo. Ɓe wi, "Tallahi, men woondiri Allah. Tafta'u, a seeraali, tadhkuru, hiɗa anndita Yuusufa, Yuusufa, ɗa wowla fii Yuusufa tun. Hatta takuna haradan, haa wona linsere haykaande. Haa wona ko lincum, ko lanni." Harad, no wi'ee ko halki, no wi'ee ko tilfi, ko hiɗɗi. Haa wona ko hiɗɗi, a woni ko hiɗɗi, a woni ko lincu, a woni nayeejo kokoro. Aw takuna, ma wona, minal halikina, ko e halkiiɓe, mayɓe ɓe jeyaɗa. Fii Yuusuf warete. A tampi fii Yuusuf. A woni, a yahi haa a wonta neɗɗo hannde kadi. Fii Yuusuf. Ndaare no ɓiɓɓe jaabori ben muɗum. Ko ɗum woni dankagol ben muɗum. Ko ɓe haanno koygol e baaba, muñño tun. No gasa, o maayaali. No gasa Allah artira o. E baaba muñño. Jooni ko Yuusufu yahi, kono menen ɗo fof meɗen ɗo. Si Allah jaɓi, ko Yuusufu waɗayno ko men fof men waɗay. Men darto si Allah jaɓi. Men wakkiloto, men danko ma, men yangano ma. Ta maapu fii Yuusuf ko gooto yahi. Men to fof meɗen ɗo. Na ɗon haanuno. Kono koygol ne, an, haa jooni hiɗa anndita fii Yuusufu o. Ɗum warete. La ilaha illallah. He, sifa ɓen no ɗuuɗi hannde. Bal ɓe na jooni wonɓe ɓen woɓɓe goo na wi'oɓe tun nde ngan a sunike a maapike. Ko wi'ugol a feeti. Ko wi'ugol ko honno nde beeraare. Ha? Paa on waɗaali huunde kaari. Nde waɗaali huunde kaari. Nde jaɓaali soodan lan oto. Nde jaɓaali laɓɓanan nde visa. Nden si nde waɗaali ɗum, si naɓaali lan Europe ɗo, mi waray nde. Nde. Subhanallah. Inchallah ñawli. Wallahi, si Allah juutni balɗe ma ɗen, a maayataa heɓaali waɗoowo ma ɓuri ɗum. Kono hiɓe qissoo goɗɗo haɓɓuno ben muɗum haa yuuri kin. O ƴetti mo, o rondi mo, o naɓi, o inni mo bugade mo ka seere. O naɓi mo gooto rondagol gooto, makko ba rondagol makko ba, kamɓe ɗiɗo tun, teppe tedda e heña. O yahi seere tun tawi o ronki, o joɗni mo e hoore kaaƴum, o dari ɗon. Himo laha, o inni haa mi fowto seere mi naɓi. A yi seere kaariire, ko ɗon mi goyoyte, ɗon mi bugoto ma. Mawɗo on kadi jooɗi ɗon, jali, jali, jali. O wi'i, nde beeraare feeti. Ɗaari goɗɗo no fokkitine wareede no jala. Ko no kirɗu ma? O wi'i ko kirɗinmi. O wi'i ayi nde hayre ɗa. O wi'i ko haa ɗo mi haɓɓuno, ben am mi adduno, mi haɓɓuno, mi addi ko ɗo mi buginoo ɓe, ɗo. O wi'i eyo. O wi'i accu mi firte ngol lanngal, yo mi taƴu ngol fewndo ɗo. Gasan si mi bugike ma ka seere ɗo. Ɓiɗɗo an ko hélicoptère waɗoyta naɓa mi bugoyoo mi ka ɓuri woɗɗoyde. Jooni o firti ɓe makko, o mawni haa moƴƴi, o watti ɓe haa moƴƴi, o ƴetti ɓe, o bambi kadi o artiri ɓe. O inni jooni ngol lanngawol bonngol ɗo mi taƴi ngol ɗo, tan ngol jokkondir. Naam, ko ɗum ɗo haani, ɓiɗɗo on no haani dankaade mawɗo. Qaala, o jaabi ɓe, o wi'i, "Innama ashku, ayi ko mi woni e wullitaade, bassi, sunu an on, annde an nden, ɓitteende an nden, wa huzni, e sunu an on." Woɓɓe wi'i bas e huznu ko gootum, fof ko sunu. Woɓɓe wi'i bas ko maapaare, ko annde. Huznu ko suno, miijtagol ko feƴƴi, metteeɗe feƴƴunooɗe, tawata feƴƴiino. Ani hammu ko maapagol fii huunde wonde arde, nde waɗaali taw, ko honno nde waɗirta? He, kono ɗi élection ji feƴƴirta, honno, he, ɗum no maapinimi. Ɗum noon ko hammu wiyetee. Huznu ko huunde lanniino feƴƴi, tawa feƴƴiriino a faaliraaka. Kono ko yangiɗaa o, ko ettiɗaa o, ɗum ɗon waɗi, waɗi. Kono ɗum ko sumata ka ɓernde maa ko ɗum wiyetee huznu. O wi'i ko mi woni wullitaade o sunu an, e nde annde an, e maapaare an, e tampere an, ila Allahi, ka Allah de na e mooɗon. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Miɗo anndi noon ka Allah ko on anndaa koy. Wattane wonno. Mo beeraawo kono haqqille ɗe no gaata. Miɗo ɓuri on anndude, miɗo yi'a ka woɗɗi ɓuri ko yi'oton ko. Naam. Ko noon hakkunde sukaaɓe e beeraaɓe ɓen ko haa jooni, ɓe beeraaɓe ɓe. Jooni ɓe anndaa ko ɓe ne wowlude. Ɓe tamo tewto ko, ɓe tamo tewto ko ɓe maakata kon. Hee, ɓe haana tewtere nani. O wi'i ɓe, "Ya baniyya, ko onon yo ɓiɓɓe an, idhabu, yahee, fatahassasu, ɗaɓɓitee." At-tahassus, al-hissu, ko so'ugol. Eɗen no, ko ɗon itta al-hawasul khams, so'irɗi ɗin jowi. Ko anndirta kon, ko neɗɗo anndirta piiji ɗin, wonɗi yaasi makko ɗin, har na nder makko ga. O anndi ko piiji wonɗi nder e piiji wonɗi yaasi. Alamul khariji ko wiyetee kon, aduna wonɗo yaasi on, ko anndirtaa mo ko piiji jowi. Ka gite, ma noppi ɗin, ma kinal ngal ɗo lunnoɗaa luuɓa, anndaa no luuɓi, ma no uuri, e ɗenngal ngal ɗo metta, anndaa no lewñi, ma no lammi, ma no haaɗi, ma meema, anndaa no ɓowri, ma no ñaaɗi. Ɗum wiyetee alhawas. Ko zawq, sham, sam'u, wal basar, wal lams. Ɗii ɗoo jowi. O wi'i, yahee ɗaɓɓitiron ɗii ɗoo fow, ndaarugol ngol wo, heɗagol ngol wo, lunnagol ngol wo, meemugol ngol wo, fof ɗaɓɓitee ɗii ɗoo fof, min Yuusufa, immorde Yuusufa, wa akhi, e siɗɗo makko on. Ɗoo, ko maapini mo jooni ko Yuusuf, mo anndi haa jooni kanko ka haqqille makko Yuusuf maayaali, e paykun to kun Bunyamin. Amma oya, mawɗo on, non mo anndi ko mawɗo on, no gerdi o. O wi'i, "Wala tay'asu, wota on taƴo non min rawhillah, yurmeende Allah nden dey. Taw on sikku jooni awa Yuusuf maayiino, lanni. Taw on taƴo yurmeende Allah wonde en hettay ɓe. Innahu, ko jari anndugol kon, la yay'asu, taƴataako min rawhillahi, yurmeende Allah nden, illa al qawmul kafirun, sina yimɓe heeferɓe ɓen." Idan, yurmeende Allah nden taƴataake. Fii satti hannde, wota sikku ko satti ko luttay. Anndu ñannde goo hoyay. Si hoyii kadi, wota fellutu wonde ko hoy kon luttay, anndu ñande goo sattay. Inna ma'al usri yusra. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil amin. Woɓɓe lanndi o, est-ce que Bunyamin e Yusuf no faamodirno e o plan mo ɓe joui ɗo? Ko ɗum feeñi nde wonno ɓay o jaɓɓike mo, o inni, "Inni ana akhuka, fala tabta'is bima kanu ya'malun." Ko feeñi kon ko wonde Bunyamin e makko no faamodirno, no jeyaa e wiiɓe ɗum ɓen Qatada e Mujahid. Woɓɓe wiiɓe o faamaano kanko Bunyamin, o faamaano muraadu ndun few. Yusuf suuɗu mo fii wota ɓay ko paykun ta o feññi. No woodi kadi e mufassirina en wiiɓe ɗum, kono ko ɓuri feeñiri kon e siyaagu on ko wonde Bunyamin no faamodirno e Yusuf, ɗum muraadu ɗo. Naam. Woɓɓe lanndi o ka Yaquba wi ɗo, "Innama ashku bathi wa huzni ila Allah." Ko mi wullitoto suno an on e ɓitteende an nden ko ka Allah. O ɗum ɗo yanno tindini wonde haray sa heɓi maapunde e annde, a haana wullitaade e siɓɓe ma ɓen, ɗaɓɓiraaɓe ballal. Haray ko haanɗa ko wullitaade e Allah tun. O, ɗum ɗo tindina ɗum dey. Tindina ɗum. Si tawi neɗɗo heɓi annde nde tawata yimɓe ɓen, himo tanƴini yimɓe ɓen no jogii mbawdi e doole ittugol nden annde ɗon, himo, so wullitike maɓɓe wona ella. So wullitike maɓɓe wona ella. Kono annde nde tawata nde ɗo ko Allah tun waawi ittude e bawɗe muɗum, nden ɗon wullitaake si wona e Allah subhanahu wa ta'ala. E misal, jiidi e sellingol nawnaaje goo tawa naa ka labtaane o ronku. E piiji goɗɗi goo, ɗiɗo ko ka Allah tun wullitete. Ko Allah tun ɗaɓɓirte. Kono noon ko tawata goɗɗo no mari feere wallitagol ma, ya anndi oɗo no mari jawdi, amara an feewndo ɗo, sattan ma ha, a yawgo ka makko ina tigi on hannde, muraadu no satti toon ha, woni balɗe ɗiɗi ni wurere fataali kaame. Ma, paykoy no nawni, no waali toon, mi ronka ɓe ko mi naɓira ɓe ka labtaane. Wona ella e anndeeji ɗi tawata yimɓe no waawi ittande yimɓe ɗimmo mum ɓen annde. Nde wonnoo no yamira gooto kala yo wallito siɗɗo mum o fodde ko mari feere ɗum ɗon hatta. Kono waɗu ka haqqille ma wonde ko Allah yamirta o yo waɗu. Wota haqqille ma wonu e mo wullita on direct. Waɗu ɗum ɗon sabu, kono yo haqqille ma ɗe wonu ko Allah woni waɗoowo on. Ko si Allah newni yo waɗane, o waɗane. So o newnale, o waɗantaama. Naam. Woɓɓe lanndi ɗo, wo so tawi jooni gorko yani e sonnaajo forsi mo, waɗi e makko ko boni, awa on gorko nanngaama, sharia on nanngii mo, ittinii mo, yarni haray no dagani on sonnaajo kon ko o jonnaa ɗon e ndin jawdi ndi gorko on ittina. Si tawi woni ko goonga, o forsu mo, o gertike, o rewi rewtere, o peɗike, o siiki, o aati, o siifi, o waɗi piiji ɗin fof, kono oya no ɓuri mo doole. O doolii mo, o waɗi mo ɗum ɗo, naam, haray no dagani mo ko waɗi, waɗi intihak udwu makko on, o waɗi on no wiyetee, o gollitiri teral makko ngal tawata o newna, ɗon ɗon ko istihlakul udwi, haray no ɗin ɗon mbuuɗi haray no dagani mo. Ko si tawi woni ko kamɓe haldi fotti, kala ka tawata debbo e gorko haldi fotti waɗugol ɗum ɗon, ɓe waɗani ɗum hoore maɓɓe, Si gorko on jonni debbo on ɗon goɗɗum, haray ɗum ɗon koko harmi. Nabi sallallahu alaihi wasallam no haɗi ñaamugol ɗum ɗon, e wano haɗiri ñaamugol coggu bare e hoore kuɗol cooraaji yette ɓeya ɓe. Naam. Woɓɓe lanndi ɗo ko honno woni tigi tigi ko waɗi sabu haa Qaabila wari Haabila. No moƴƴi yo yilto e darsuji men ɗin, ɗi wanoɗen ni fewndo ko janngeten qissa maɓɓe on. Goɗɗi goo arestira. Haalaaji buy no woodi nder ton, no ko ɓuri jogaade ƴiyal e muɗum, ko wonde sharia, annabi Adama on, nde wonno on tuma nde tagoore nden ɗuuɗaali, Hawwa'u ko jibinayno, o siwtayno, gorko e debbo, gorko e debbo. Jooni non, siwtaaɓe ɓen, siwtaaɓe reedu wooturu ɓen fewndo ɗon, on gorko ɗon e on debbo ɗon ƴettindirta. Ko yo habbo siwtaaɗo goɗɗo goo, jiwo goɗɗo goo mo gorko goɗɗo goo siwtida e mum, kanko o ƴettano ko ɓe wattutu. An ƴetta ciwto an on, min mi ƴetta ciwto ma on. Tawa kono fof ko ɓe nene goto baaba goto, kono alaa goɗɗo goo ƴettetena kamɓe. On tumaati harma ƴettugol bandiraawo muɗum nde wonno alaa sina on bandiraawo ma. Jooni non, Haabila, yani Qaabila ciwto mum on. Ɓe wi Qaabila ciwto mum on, tawi no laba ha. Haabila tawi ko on kanko duwa mo ƴettude. Qaabila yo ƴettata mo few. Ɓe wi jooni yo ɓe ndaaru fii ƴettoowo mo on. Yo ɓe, mo bee yo waɗu sadaka. Mo sadaka mum jaɓaawo, haray ko non ƴettata jiwo on. Ɓe waɗi sadaka on, sadaka Haabila on jaɓa. Oya waɗi sadaka, mo bee ko wonno e gollude kon, oya ko remayɗo, oya ko aynayɗo. Ɓe wi mo bee yo waɗu sadaka ko woni e gollude kon, oya waɗi sadaka dammol, kol dammol ɗon jaɓa, ɓe waɗi sadaka, on no wiyete, ɓe wi ko waare maaro maa ko nanngande, ɗo ko ñaamete, ɗum ɗon ronka ƴetteede. Ko yiite arata sunna, ko an to ƴettaama, ronka ƴetteede. O woni contre makko noon, o monanii mo hannde kadi, o wi o waray mo tun haa o wari mo. Woɓɓe no wi ko ngun konnaagu ɗon. Almuhim, seytaane lombike hakkunde maɓɓe, sabu anngal faamondirgol e huunde nde ɓe kafi. Ɗum waɗi haa o wari mo. Naam. Ko waɗi ɗin qissaaji ɗin no, ko ɓuri ɗuuɗude kon hadisaaji ɗin wowlaali fii ɗin qissaaji. Qissaaji ɗin ko ɓuri ɗuuɗude kon ko Israiliyat. Israiliyat on yohka, fillete, goɗɗi ko goonga, goɗɗi na goonga. Naam. Naam. Ɓe lanndi o so tawi wonɓe ka aljanna ɓen, gonɗi naatuɓe ka aljanna ɓen, so tawi ɓe juurondira e wondude hara darajaaji maɓɓe ɗin no ɓurdi. Naam, ɓe juurondira. Ko faameten taw ka aljanna ton, ko kote e konnaagu, ko woni ka aduna ga ɗum alaa ton few. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Ko wiyetee ngayngu mone, yi'agol goɗɗo no jogii goɗɗum no haa mawɗum ina daari kaari no jogii wano nde kaari. E min mi anndaa ko no mi waɗi Allah. Ɗum alaa ka aljanna ton few. Haray mo bee gite mum ɗen no heewi e ko mari kon. Ɗon ɗon no yonani ɗum ket. Yani ɓurɗo fanɗude geɓal ngol ka aljanna. Non sallallahu alaihi wasallam maakir non, ko sifa ɓurɗo laamaade ka aduna ga ko mari kon, wano ɗum, wano ɗum, wano ɗum, wano ɗum. Laawi buy kadi. Anndi oɗo alaa ko haamano. Ɓe juurondire. Naam. Ko ɓe lanndi o so tawi goɗɗo o ɗuuɗaa mo en, o njombi sonnaajo gooto, ɓe jiidi ka haa ɓe heɓi on ɓiɓɓe nayo. O huli noon baasal, taw o ronko heɓde ko ne'ira ɓe, so tawi ɓe dartoto wa ɗon. Ɓe kale, ɓe areta jiidi ndin, ɓe kalo jiidi ndin, kala jiidi ndin. Dagaaki few, arsike on na junngo maɓɓe woni. No woodi marɓe ɓiɓɓe 15, 20, tawa Allah no okkori ɓe ko ɓe wuura. No woodi ɓe mara ɓikkon hay gooton tawa si hirtike anndaa ko soƴƴira. Wonaa ɗuuɗugol dépense te ɓen, wonaa ɗum fanɗinta dépense on, wonaa fanɗugol dépense te ɓe ɗuuɗinta dépense on. Ka Allah wi'en, "Wala taqtulu awladakum khashyata imlaqin, nahnu narzuquhum wa iyyakum." Min, "Wala taqtulu awladakum min imlaqin, nahnu narzuqukum wa iyyahum." Allah tan warsi ɓiɓɓe mon ɓen. Wargol ngol ko imma wargol direct, ma ɗum wargol indirect. Indirect on ko wi'ugol taɓe heɓo. Imma ko ɓe heɓagol haa gayna en na tigi on, yo on tigi eto sortondira e ɓe, ma wi'a hiɗon taɓe ara few. Ɗum ɗon fof ko anngal gomɗingol Allah. En anndi enen problème men on fewndo ɗo, ko ayɓe men ɓen woni e wowlude kon, ko ɗum woni ko gomɗinɗen, ko ɗum woni ko hooliɗen. Ko kamɓe woni e yi'ande, kamɓe woni e miijitanaade. Kamɓe woni he, o aduna ka fewndi fewndo ɗo. Si tawii jiiri ndin acciraama ni mo ɓe no futtina tun putti, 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 aray ñande goo tawa ko ñaametee kon lellay. Si tawii no haɗa ko ɗuuɗugol ñamminteeɓe, ko ɗum haɗata, ɗum lellinta ñaametee, hara na Chine woni ko ne'ata yimɓe Lagine ɗo. Enen en hewtaali hay 12 millions, kamɓe hiɓe ɓuri 1 milliard, tawa ko kamɓe toon luttinanta en ñaamen ga. Idan na ɗum noon, yani hooloɗen Allah, arsike on ko e juuɗe Allah woni. Neɗɗo gooto no barka, o ne'a yimɓe buluuji, ka, kanko tun, e kate kateyaagal makko, o ne'a yimɓe buluuji. Ɗum accen ɗum, fawɗen e Allah. Naam. Ɗum dagaaki few, artugol jiiɗi ndin fes dagaaki few. Naam. Woɓɓe wi'i wo e juulirɗe goo ɓe yi'ay, si almaami hutubude, o yi'ay salliiɓe goo no jinda ka hakkunde julde toon, no wowla, no sonka, no inna, "Onon diree ga, onon moƴƴine saffu, an kadi dir ga, an uddu yolnde nden ɗo." Wo e fayɓe goo kadi han no jinda toon, no sonka. Hono ñaawoore ɓen ɗon? Ɓen ɗon ko ñaawoore yimɓe ɓe anndaa e huunde. Ɓen ɗum e alaa juma. Ɓen ɗon arii ɗo, ɓe tawaama juma on, kono ɓe heɓaali baraaji juma fes. Ko ɗum Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki. Si almaami no hutumbinde, naa yo goɗɗo wowlu, naa yo goɗɗo jindu, naa yo goɗɗo toro, naa yo goɗɗo ɗaɓɓutu ɗum ɗa, naa yo goɗɗo waɗu hay fus. So wonaa si on tigi naati place no woodi, o daro, o hewta, o juula darɗe ɗiɗi, o jooɗo, o jentito. Naa yo on tigi fijir téléphone muɗum, maa jikiriwol muɗum, maa montor muɗum, maa conci muɗum, maa ɗaɓɓa ko hilno ko fijira. Hay fus ko yo on tigi heɗo ko almaami woni hutumbinde kon. Yo anndu hutuba on ko e nder julde nden jeyaa. Hutuba on ko nder julde nden jeyaa. Ɗum ɗo ko watta ɗum ɗo ko anngal ganndal. Yimɓe ɓen, yimɓe julɓe ɓen hannde, wallahi yimɓe ɓen faama fii diina muɗum. Mi, ko ɓooyaal ɗo, almaami natti no hutumbinde, goɗɗo ƴetta parfum ne, addi muujane ɗo. Addi muujane parfum on ɗo. I, jaɓu ɗo. Almaami no hutumbinde. Wonaa ko dagi. Ma naata toon ti tan. Jaaraama. On ɗon fof wonaa ko haani. Kono on tigi annda. Yimɓe ɓen annda. Ɓe janngen. Ƴetten defte ɗen janngen. Wallahi mo janngaali, so tawi ko haqqille makko ɗen tun e feere makko nden e ko fini o tawi kon ko ɗum o woni e rewirde Allah. Pellet palje makko ɗen ɓuray ko hawri e sawaaba kon. Naam. Goɗɗo wi'i o mo kawtiri e juulirde, kono haray o reena wonɓe ka juulirde ɓen si ɓe juulude. Est-ce que o jokkay ɓe o juula ɓay himo jenti e hito almaami on ka micro o woye? Ko bee on tigi hara no reeni juulooɓe ɓen, mo reeni almaami on, maa himo reeni reenuɗo almaami on. Ko waɗi si on tigi fawi ka ɗon e micro on, o reena ɓaawo ɓaawo ɓen, o reena almaami on. Kuuran taƴoyi ɗon nde wootere, ɓe waynondiri kanko e almaami, o anndaa honto hannde kadi almaami woni. Ko honno o gerdata? Ɗum waɗi no waɗde, no waɗa no Madina ɗo ko heewi kon hannde juulirde ɗon, wonde woɓɓe wona hara étage on no to, ka almaami on e ɓaawo ɓaawo ɓen woni ton, étage goo no ɓaawo ga, kono micro ɓoggol no pooɗa, adda micro on e ɓee ga, no ɓe heɗoo ɗon, ɓe juulda ɗon. Yahi ɗon noon, tun wi'i ket, ɓe deƴƴiti. E, ko honno almaami on e gerde? Donc honno ɓe watta? Anndi sifa ɗum ɗon aray, wonaa ko haani. Naam. Tawi woɓɓe no tori du'a, jooni imam ɓen ɓe du'ano en. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك، اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.